yimɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique weltare tv takkusan yoni to sillawola to magama to waali to kaƴela zacharia to jareɓe to wompu to taktake to wuliége to boruji to samba kanji to guuray ko on takkusan juula ha e nder galle ceerno idrissa diallo to boutanda e ko taari ɗum kala ene jeeya e gardiɗi kabaruji men to leydi Mauritanie teskama tigui tekkerine surka hakkude mawɗo landari bata e yimɓe ɓattiɓe Mohamed Ould Abdoul Aziz mennoɗo wonde hoorejo leydi ɗi taw ko tawtonoɓe ka landa to leydi Sénégal to leegal Sacré Cœur ngal Dakar hollirama tigui ko babiraɗo goto yooɓi toon pittali sukaɓe mum tato o rutti kadi o werti aduna o warti to leydi Mali ma en kaale catala bitegal pour la transition réussite ɓe mbaɗi moɓodiral mabɓe aseta hanki o yidde mabɓe noon koyo laamu ngu yo hormo ko CEDEAO yamiri ko wonde kay yo sumgoji hoorejo leydi e sumgoji sarɗiyeji kala yo mbaɗe lewru février 2022 to leydi Soudan ko seppoji gulɗi jaw jokki toon ñalawma aleta hande one ɓe namdima tigui société civile kala nde ɓe mbaɗata grève général et désobéissance civile nder jokli leydi he kala to leydi Tchad François Bozézié gonnoɗo mennoɗo wonde hoorejo leydi ndi gardiɗo hande fedde rebelle witede CPC yiɗnoɓe derguidde laamu oɗo saaha joni tollirama tigui ne tawi nder ñamena lamorgo leydi Tchad to leydi Sierra Leone bilan cumus dépôt carburant bannoɗo toon ñande aljuma ɓennuɗo o bila mayɓe ɓeydima no fewi e oɗo saaha joni to leydi Niger ko felle ceɓɓitiɗe mbaɗi toon jangu mumen e dadiɓe leydi ndi ɓe mbaɗi sappo e goho militaire ɓe majjini en kadi militaire uji jeenayya bisimilla moon ketki hotodirte joni pirana patira. Ceerno Djibisi ko wittiyanke ko safriyanke safaruji fina tawa Ceerno Djibisi ne safra rafiji kewɗi ɗi jiida cirol omo safra kista fibram dogan sita rewɓe ronkuɓe sowade e rewɓe dartaraɓe kala Ceerno Djibisi ne safra worɓe ustoraɓe goragu e worɓe ɓe ndiyam mumen moƴƴani Ceerno Djibisi ko bawɗo listihara so waddima listihara cikkata mataw ko nder ɓernde ma woni Ceerno Djibisi ne safra rafiji kewɗi rafuji worɓe kewɗi ne jiida cirol Ceerno Djibisi ne safra worɓe sattoraɓe dewle e rewɓe wonduɓe gorko ladde kala Ceerno Djibisi ne tawi oɗo saaha joni nder leydi Sénégal to wuuro witego Djoum kala jiɗɗo hebdemo to leydi Sénégal numéro makko leydi Sénégal mbatta ko 00 221 78 163 24 82 so tawi noon ko banggue WhatsApp jiɗɗa hebdemo ko numéro makko leydi Mauritanie mbatta ko 47 22 80 84 Ceerno Djibisi ne wiye dendagal Sénégal naaɓe kala to mbawɗon wonde no mbawɗon wonirde kala oɗon mbawi neldede safaruji moon hano hannirta ni e dendagal rafi e haaju mo neɗɗo jogui kala ɓurata ujunnaji 2 CFA Ceerno Djibisi ko bawɗo listihara joom istinjab ha timmi jaaɗindo ɓalwal danwal kala Ceerno Djibisi so yennama ka miskino Allah safruma ha mbiya wen so wona wonduɓe rafiji ɗiɗi woni mo seydineji bahliti hoore mum ha baballa janowo bargal Ceerno Djibisi ne tawi oɗo saaha joni jillumo nder leydi Sénégal omo jogui leɗɗe pewnaɗe ha fewi bawɗe neldede kala leydi e kala continent omo jogui usula e pegge pewnaɗe ha fewi ittoji dabruji e ɓeydoji arsiguaji Ceerno Djibisi base mum ne gollo e nder Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie télégal bitegal Nettec ene tawe ɗon miñi ko ene wiye Alassane Sy numéro téléphone mum ko 32
62 04 99 ceerno Djiby Sy ko laaɓɗori ɗum ala ɗo woni newiɗo sanne sanne mbadden danɗo faade makko. maître Adama Baldé ko guindiyanke ko safriyanke safruji fina tawa. maître Adama Baldé ko spécialiste médecine traditionnelle joguiɗo seedantagal mum ha timmi mbaɗaɗo reconi mondial ma. maître Adama Baldé ne safara fiji kewɗi ɗi jiiɗa cirol omo yawrani ɓen ustaraɓe goragu e wonduɓe e humre kala. maître Adama Baldé ene safrayanoɓe barogal. maître Adama Baldé ene jogui longal wonande ɓen commerçant ji e ɓen asoɓe kanŋe e yimɓe dawrugol e ɓeɗon wiyeteɓe ko musicien ji kala e dendagal kala fannu mon e ɗo dillata. maître Adama Baldé ne wiya yimɓe yo dutto e fina tawa mumen dutto e gande mumen. maître Adama Baldé ene wiya neɗɗo kala ko waɗata yo wat ƴewgal yo ƴewdo. maître Adama Baldé ko spécialiste puro koyɗi bawɗo listihara. maître Adama Baldé ene tawe oɗo saaha joni nder Mbacké caggal nde waɗi tour du Sénégal omo tawe nder Mbacké to leggal bitegal Mbacké Dembo. to Mbacké Dembo sara daral baali kala mo namdiɗa galle maître Adama Baldé ma adde ha jettula. so tawi kadi ko yiɗɓe hebdemo to banggue téléphone bureauji makko mbatta ko 33 976 12 00. so tawi ko numéro ji makko téléphone mbatta ko 77 351 77 23 walla mbaɗa 77 454 27 09 walla kadi mbaɗa 77 949 73 83. maître Adama Baldé ene yawrani ɓen weddaɓe korte wonduɓe dabaruji ɓe arsigaji mumen uddi e ɓen ronkuɓe hebde kayitaji. maître Adama Baldé ene wiya neɗɗo kala kene naata yo yurno. maître Adama Baldé ene yawrani ɓen worɓe ronkuɓe musidɓe tedduɓe yitade koye mumen e dewle e ɓen rewɓe kadi ronkuɓe yitade koye mumen e dewle kala omo wawi safrude jomumen ha no hannirta ni. maître Adama Baldé komo Allah luɓiri hande gandal mbadden danɗo faade makko. kettode kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle mon musidɓe tedduɓe eɗen gone dewo jeeɗiɗi lewru jolal hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e goho kabaruji men e ɗemgal pular e sawta he ko musidɗo mon sehil mon Ghali Abouba to karallagal to ko miñi men sehil men Saydou Abouba ha mbawon yiide en to banggue YouTube kabaruji men e ɗemgal pular to leydi Mauritanie hono no mbiruɗen e gardidi kabaruji men tekkere ene surka hakkude landa dawrugol wiite ka ribata hakkude mum e groupe taw ko ɓattiɓe Mohamed Wule Abdoul Aziz mennoɗo wonde mennoɗo ardade leydi Mauritanie gardiɗo landa ribat ka noon hono Saïda Wula Luleye o holliri tigui wonde e oɗo saaha joni o firti dendagal nomination ngaji bannoɗi kayim tawi koɗo postoji namano hen ko yimɓe tawtunoɓe landa ka taw ko ɓattiɓe Mohamed Wule Abdoul Aziz ko wayno oɗo mennoɗo wonde jagorgal e nder leydi he biteɗo Mohamed Wula Jibril wondude kadi e gonnoɗo joguiɗo konngol landaka hono Mohamed Vadela Hadi ɓeɗo kala ittama e postoji ko gardinno e nder kaɗon landa wiite ka ribada oɗon décision noon waɗi tigui ko caggal kay nde kamɓe ardiɓe nde kamɓe yimɓe yaaduɓe e Mohamed Wul Abdoul Aziz nde duko waɗi hakkude mabɓe e gardiɗo landaka ha joni kabaruji men ɗemgal Pulaar to leydi Mauritanie ha joni Taleb Wul Sidi Ahmed ko ministre de l'emploi et de la formation professionnelle gonnoɗo e jillu muɗum ngo balɗe tati e nder leydi Sénégal to Dakar o arti aseda hanki o e nder Nouakchott lamorgo leydi makko o yewtidi toon noon e halfinaɓe fannumo yaari o ko fati kay e golladade e yidde wasdude hakkillaji to banggue expérience kala o visiti noon o centre de formation professionnelle mo Dakar beele kay omo wawa ɓeydude expérience makko e on fannu ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen halfinaɓe ɓeto weeyo woni météo so
technologie leydi Mauritanie ɓe kolliri tigi ɗo e waktuji no gasanayi paaɗi ɗi ma yoga e nder jokkuli leydi ndi kala hollirama na woda waɗi wayloji ko fate keɗeli ko wayno noon o holliri tigi to rewo to banggue rewo to ma keneɗi tokosi ma teske toon so tawi noon koto banggue wargo des région mo tabate ko banggue wargo mo trisé mour ha to adrara ha to région mo Tagante kala ha to hoddela chargli ɗiɗo na nokkuji kala o holliri ma keneɗi mawri seeɗa mbatta ko jaaduɗi e ceenela so tawi noon koto rewo leydi ndi to rewo leydi ndi e to hakkude leydi ndi kala ma nguleki ki usto seeɗa to banggue worgo trarza noon ha to région mo Brakna yantude gorgol kala ha to Asaba ma nguleki ki ɓeydo seeɗa walla nguleki heddoto heddinoɗo ko wayno nakco noon holliri tigi ma heɓ keneɗi taw keneɗi kakiniɗi no fewi kono noon ma température woni tigi ma nguleki ki usto seeɗa ma asmano kadi wat duule e ma asmano kadi wat duule taw ko duule seeɗa so tawi ko température uji noon ɓe kolliri kay nder waktuji no gasanayi paaɗi ɗi e nder ɗiɗo nokkuji birmo giri noon tawi ko saaha ɓurɗo ɓuɓde o ko sappo e ɗiɗi degré so yi ha wuuli noon ma ya han 28 degré so tawi ko zoyrata waktu ɓurɗo ɓuɓde ko sappo e joyi degré so yeehi ha ɓuuli ma ya ha 30 degré so tawi ko Singiti waktu ɓurɗo ɓuɓde ko 16 degré so tawi ha wuuli ma ya ha 32 degré Adar ko sappo e jeenaya degré so yeehi ha wuuli ma ya ha capantati e joyi so tawi ko Wadan ko sappo e jeegom so yeehi ha wuuli ma ya ha capantati e ɗiɗi degré Nouadhibou ma ya sappo e jeenayi waktu ɓurɗo ɓuɓde so yeehi ha nguleki ngabbi ma ya ha nogas jeegom degré Nouakchott waktu ɓurɗo ɓuɓde ko sappo e jeenaya degré so yeehi ha wuuli ma ya ha capantati e tati degré ko wayno butel miidi ko nogas go degré so yeehi ha wuuli ya ha nogas ha capantati e jeeɗiɗi degré e leega ko nogas tati degré so wuuli ya ha capantati e jeenayi ɓogge ma so ɓuuɓi ko nogas ɗiɗi so wuuli noon ma ya ha capanɗe nayyi degré Ros ko capanɗe nogas ɗiɗi degré so ɓuuɓi nguleki ñalawma noon ko capanɗe nayyi e go degré kay hayɗi ko nogas tati degré so ɓuuɓi nguleki ki noon ko capanɗe nayyi degré so yeehi ha Makama ko nogas tati degré so ɓuuɓi so yeehi ha wuuli ma ya ha capanɗe nayyi e go degré so hila Baabi ko nogas tati degré so yeehi ha wuuli ma ya ha capanɗe nayyi e go degré Kifam waktu ɓurɗo ɓuɓde ko nogas ɗiɗi degré waktu ɓurɗo wulde noon ko capanɗe nayyi degré to Kankos ko nogas ɗiɗi degré ɓurɗo wubde so wuuli ma ya ha capanɗe nayyi degré so leydi to wuuro Barkewol so ɓuuɓi ma ya ha nogas tati degré so yeehi ha wuuli ma ya ha capanɗe nayyi e go degré Tig Zigzag ko nogas e nayyi so ɓuuɓi so wuuli ko capanɗe nayyi e go Ayoun ko nogas e go so ɓuuɓi so wuuli ya ha capantati e jeenayi Nema waktu ɓurɗo ɓuɓde ko nogas tati degré so yeehi ha wuuli ko nogas e jeenayi Walata waktu ɓurɗo ɓuɓde ko nogas e go degré waktu ɓurɗo wulde to noon ma ya ha capantati e jeetati degré ha joni kabaruji men ɗemgal Pulaar seno mima to leydi Mauritanie ko to leydi Sénégal paaɗen to legal Sacré Cœur ngal Dakar ko tana musto waɗi toon koko hulɓini waɗi toon ko babiraɗo goto biyeteɗo Palla Payi ko kañum tigui ko médecin ko kanko hollira tigui yoɓi pittali sukaɓe makko tato hen ɗiɗo ko worɓe hen ɗiɗo ko rewɓe keddigel ngel ko gorel caggal ɗum kadi o rutti o yoɓi fittade makko woni o watti tan sukaɓe tatoɓe worɓe noon hen goto ne yara noon e duuɓi nayyi keddiɗo ne yara duuɓi jeetati tataɓo o ne yara duuɓi sappo e goho ronkama noon andede oɗo saaha joni holko saabi komo waɗa ngal ɗon balal so tawi kay en keeɓi ko ɓuuri ɗo labde habaru he mamin garta moon hano hannirta ni ha joni kabaruji men ɗemgal Pulaar to leydi Sénégal Abdoulaye Diouf Sarr ko jagorgal kalfinade ko fate cellal aade kañum e gollidiɓe mum ɓe mbaɗinoɓe kewade kala subaka so huccidde ɓesgu leydi ndi andina ɗumen ko fate bulletin de santé mboros covid sappo e jeenayi aleda hande o ɗon ɓe kolliri e nder waktuji nogas e nayyi cakkitiɗi ɗi ko ujunere e temedde joyyi e capanɗe joyyi e yimɓe nayo kolkisano tumanoɓe ya taw gondani e mboros covid sappo e jeenayi e nder holkiso heɗon hay goto e ɓen tawa kane wondi e mboros o e nder ɓe cellaɗo ɓe kadi ɗiɗo kepti kellal men paati galleji mumen ɗiɗo kadi tampisanne ma ballite to banggue fofago leydi Sénégal ene yaare ñalawma hande o capanɗe jeeɗiɗi tati ujunere
e temedde jeenayi capantaro e yimɓe joyo winditiɓe doggol corona hen capanɗe jeeɗiɗi e ɗiɗi ujunere capannayi e tato kebti cellal mumen hano hanniti ni ujunere temedde jeetati capanɗe jeetato neɗɗo ɗum woni ko hawrela jala sappo e goho neɗɗo ko heddi ñalawma hande o e nder leydi he taw ko tinaɓe wonduɓe e morosa coronavirus ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen catala bitegal taxa u Sénégal ɓe cuɓino ko ɓe cuuɓi ko Barthélémy Dias yo gembanoɓe ardade mairie de Dakar ko ñande talata ɗiɗi lewru jolala gonɗen ɗum ɓe cuɓinomo yo gembanoɓe kay to banggue kaɗona landa waktuji seeɗa pawi hen hujjikintoɗo makko woni avocat makko biteɗo Cheikh Qourachi Ba holliri tigui wonde kanko Barthélémy Dias ko baɗaɗo convocation yo noto yeeso juge ñande juge ñande sappo lewru jolala hitande ujunnaje ɗiɗi nogas e gondu gonɗena ɗum tawi kadi ko 3e chambre de cour d'appel mo Dakar kañum o convoqué mo kamɓe yimɓe Barthélémy Dias noon kamɓe kala ɓe kolri ala ko waɗira convoqué oɗo saaha joni so wona kay laamu ngu yidde herƴinde dawrugol makko ko suuɓa ko sowona ko suuɓa ko kay wonde yo ardom ta ɗon landa gam gembanade mairie Dakar ko ɗum tan addani laamu ngu waddemo convoqué Lassana Diabé Siby on ko procureur de la République cour d'appel on noon holliri olli haydara ala ko bokkodiri oɗon convocation mo Barthélémy Dias convoca e gembanade mo mairie de Dakar so gemmima e so o gembanoke kala convocation ko ɗon wonno saabu ɓe kolliri guila ñande jeeɗiɗi lewru juillet hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e goho ñawore makko wannode ɓe waɗi renvoi on convocation ha ñande sappo lewru novembre 2021 kadi o holliri wonde kanko Barthélémy Dias e yimɓe ɓattiɓe mo kala ene ganduno wonde omo mofi on convocation mo foti notoyade ñande sappo lewru novembre ndu gonɗen ɗum ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen Macky Sall ko hoorejo leydi ndi mo Allah ardini leydi ndi oɗo saaha joni aleta hande o noon o dawni Accra lamorgo leydi Ghana nayimo toon noon ko tawtoroyede sommet woni batu ngu CEDEAO jooɗi ñalawma hande o tawa ngun batu noon ko yurnitade ko fate gonka leydi Mali e gonka leydi Guinée Conakry e oɗo saaha joni tadi ɓe derguiti laamu civil en ndi coppini e laamu kanko Macky batu ngu noon ko ñalawma hande o jooɗi ko ñalawma hande o kadi ko gasata ko alata hande o kadi kanko Macky Sall kikiɗe maw artu o jofta e nder Dakar lamorgo leydi makko ha joni kabaruji men demgal Pulaar to leydi Sénégal ha joni nokku biteɗo croisement Cambérène ko nokku to otoji keewi fottude no feewi nokku kadi gandiraɗo e kala saaha ko embouteillage uji kulɓiniɗi waɗata toon otoji kewɗi ene potta toon nde otoji potta toon ko nokku kadi teskaɗo mo otoji ɓuuri wawde fottude e nder Dakar kala o saabu on nokku hollirama tigui ene waɗi 4 voies woni laabi 4 pottuɗon yantude kadi e sortie autoroute à péage kadi ko ɗon fottita ko ɗum saabi noon e kala saaha e ɗum waɗa embouteillage uji ɓutti no feewi ko ɗum saabi noon oɗo saaha kala laamu ngu wonno koye miijade wol peeje waɗata gam yidde kay faabade ɓen donnoɓe autoji kay yidde ustude ɗiɗon embouteillage uji e oɗo saaha joni jagorgal kalfinaɗo ko fate ya garta autoji woni ministre de l'équipement de transport mo leydi ndi o holliri tigui wonde aleda hande o fuɗɗoto golle maha golla ɗon koɓe mbiyata autopont oɗo autopont noon taw ko autoji ɗi ne ndewa dow ɗina ndewa lasam ene ndewa kadi auto los du gérotoire mo Cambérène kañum tigui ñalawma aleda hande o golle ɗe puɗɗoto o holliri kadi laamu ngu ƴetti peeje waɗi laabi ɗina laabi noon ko déviation ngaji tawa kay ko nokku to ponnoɗi rewde ɗon mbawa tigui tartoyade ha golle ɗe tigui mbawa gasde hano hannitini ha joni kabaruji men demgal Pulaar sen ummima to leydi Sénégal koto leydi Mali paɗen fedde coalition pour transition réussite e mbaɗi moɓodira mumen woni mettinga mumen joni mbaɗi mettigo hollirde kay jaadani e ko laamu transition ngu woni laamu sabborde ngu jiiɗi kay wadde oɗo saaha joni kay yidde dirtinde ko fati e dawal transition leydi ndi yidde ɓeydude kay transition mabɓe ɓe kolliri noon kamɓe yidde mabɓe ko yo leydi ndi yo laamu transition ngu yo hormo dawal dokkonogal taw kadi kokoɓe kaldunoɓe kawre fedde CEDEAO ɗum noon ɓe kawruno ko ñande nogas jeeɗiɗi lewru février 2022 yo subgoji taw ko subgoji hoorejo leydi e subgoji sarɗiyeji kala yo mbaɗe nder leydi he beele laamu ngu arta ha laaɓa e juuɗe civil en e oɗo saaha joni noon laamu ngu hollirani suuɗaki tigui natti suuɗade kay yidde mum ko dirtinde oɗon transition haaɓe mbawa tigui gembanade tigui ɗiɗon subgoji ko aseda hanki o noon ngal ɗon moɓodira wanno ɓe mbaɗi ɗum koto nokku biteɗo palais de la culture mo Bamako ha joni kabaruji men demgal Pulaar to leydi Mali ha joni madame Cissé woni sokhna Cissé Mariam Koydama Sidibé meɗino wonde ministre e saaha laamu Amadou Toumani Touré o
yalti aduna to Tunisie aseta hankio jaynde weltare bilbe fulbe andu dine mam weltare TV en nuldi do awuji faade besngu makko kalande Allah yurmo tomo ya fam harnamal janna kanko eden dangala maybe julbe kala koto kita padena komina irben mo kita ina tawe tigi e odo saha joni e longal gala halfinabe riwdade pele burjinobe e dirtinobe e ngaluji leydi ndi tawa kadi ko delfalde khayam be tawi nonam wuddere mawdene fewi e boñ mairie ndem kene manka temedere million seeda sabu 97 millions 307 177 000 francs CFA ko dum tigi woni tawa ene dirkam ene dirtina ene sori ende do na wuddere tawa kadi dum nan ko tuggi 2018 2019 2020 ha yetti 2021 mo gonden do ko bureau de vérificateur général kanyum tigi yiti nde do na ngakkande ciagal be gayni losgoji mabbe dossier o kala e odo saha joni be batti dum e juude witebe pôle économique et financier mo khayi ko kanyum tigi toppito ko fatim al hali mabbe ha joni kabruji men demgala pularam ko to leydi Niger paade nan pelle sebbitibe jogitibe ha teddi mbadi jangu mumen e dadibe leydi Niger be mbari ton sappo e go militaire be majjini kadi militaire uji jeenayi goddi woni mil porté disparu jangu ngu non wanno ko wadi ko wanno ko nokko bitedo dagne to hirnange leydi ndi ete kadi o nokko wonno ko sunare mawndene fewi ina way dejjano ciagal kay capande jeegomo en jeena sagata mun waranobe nyande talata bennudo taw ko sagatabe dartornobe rende gure mumen woni ko wite groupe d'auto défense be pedde cebitide jobino pitali men ko ndena sunare be gonnon hawre kadi be wadde benibe dawi tigi arden mbadi jangu mumen e be dona militaire uji arnobe wadde renfort e wadde sécurité o nokku be mbari militaire uji sappo e go be majjini militaire uji jeenaya goddim gila nyande aljuma non hororje leydi hono Mohamed Bazoum koko yamiri dey national mo 48 heures woni balde nay ndera jotli leydi ndi kala nokku mo jangu ngu waddo non waddani nokku tilaberi waddani kadi kerol hakkunde leydi Mali e to leydi waddani leydi Mali kerol leydi Mali to hirnange leydi Niger woni zone mo ber 3 frontière ko on nokku woni leydele tati woni leydi Mali leydi Niger leydi Burkina Faso mbaddi keri men ko on nokku kadi teskam pelle cebbitide buri wadde cabbuli mumen ko to leydi Tchada padena François Bozé e garde corps mum rapproché bon tigi renobe jogibe nden kam mum battido François Bozé non ko menno wonde horejo leydi Centrafrique odo saha joni ko mawdo chef rebelle taw ko fedde witende CPC yinnobe dergidde laamu e odo saha joni donc be tiagal dum non teskama tigi kanko François Bozé non e yoga e mawbe rebelle en be tawe tigi endera jamena lamorgo leydi Tchad nyade aseda hanki onon laamu transition go leydi Tchad be tengtini tigi be gongni kabaru wonde tigi François Bozé e gadde mo rapproché ne tawe tigi e der villa goto tawtedo e der nyamena la morgo leydi Tchad koto leydi Soudan padena jonte didi joni te gondide ko seppoji gulli jaw mbadata der leydi he holide metti mumen kay be jaadani école laamu militaire uji der giti laamu transition laamu civil diwi ciupini kay e odon ad taw kadi ko odo bitedo Abdel Fattah al Burhan kanyum dergino laamu bitedo birtele Oumar Basira on kadi dergiti odo saha joni laamu transition yimbe hewbe nan taw ko be nan tawtebe der leydi he ha tengte der Khartoum laamorgo leydi ndi be kolli tigi be jaadani e laamu militaire jonte didi joni non ko be mbada seppoji mabbe guddi jow jamma e nyalawma kala e der leydi ndi be namdima non nyalawma hande o kadi nde yimbe be mbadata balle didi taw ko balle didi woni ko wiete désobéissance civile e grève générale e der jokuli leydi ndi kala ha joni kabruji mena demgala pulaar ko to leydi Sierra Leone uditena kabruji men to leydi Sierra Leone non nyande aljuma beni do citerna gasoil fettino to wadino ton accident ha o fetti woni cumu sumu non zabinoma ha station essence mawdo no fewi sumi musmu no fewi gontumo no rebino ha nati yoga e galleji tawtiri e ndara be ngal nona legal bila maybe on wonno ko capande jeenayo e dido neddo wasnobe pitale men nyalawma hande o kadi be koleri wonde bila o be dima no fewi sabu nyalawma hande o be koleri bila maybe taw kadi ko bila provisoire ko capande jeenayo e jeetato neddo yita ene wasi pitali men capande jeenayo e dido neddo wodbe barmube barmande musena fewi taw ko sumbe o saha joni ene tawe juude safrobe be koleri kadi wonde bila o ko provisoire musibbe teddube gasi halabi cerdum do wonno ko tongo nyen kabruji men e demgal pula do e haalirde den ko musiddo mon Seydou Mona Khali Abouba to karallagal to ha mbawon yiden to bange YouTube ko Seydou Abouba ketki malaki jam nyalawma jango non sa hawle hoddir Allah ko musiddo men Seydou men Sara Blay Saga yo jam Allah jogo mi jogo on